wakere woyla al bishir modon ko tefannoɗen ha daydum warti ha meɗen diaspora marwa waddani en kala ko tefannoɗen ha daydum pat ko larani salon ji meɗen ko larani bureau ji meɗen malla ko larani ɓalli meɗen diaspora marwa ta tefe ha daydum sam on keɓat ɗum ha lesdi marwa bana ko larani congélateur petel congélateur manga frigo congélateur frigo table à manger be koromje nayi table à manger be koromje jeego penderie importé placard importé classeur du périphérie classeur du bureau classeur du salon ampli nouvelle sortie table télé huwan be yite table télé je ɗo warda be gerdomo télé ji pamari be mawɗi cuisinière moulinex original fer à repasser original filtre à eau original deriraɓe wala ko wala ha diaspora marwa gare darane hoore mon ɓawo jamu sey mboɗirka nebbamji fere fere ha diaspora marwa bana Dove Mixa Topi crème Beldam Evoluderm éclat total Biopur Kojic Belle Vie Elixir jaune d'œuf White Secret Mobi Bébé Sephora Bettina Pau Pau Nivea et Vaseline il faut tawi mi limdidadi ngare on keɓat kala nebbamji marɗon haaji pat ha diaspora marwa ko on gona e marwa on poti on cooda kuuje mon ɓe nelda on to nelde ceede yerɓugo ni heeyi e neldan on kuuje mon diaspora marwa ɗon tawi ha lumo mango couloir électronique lawol téléji numéro boutique BA-050 ɓeɗo noto bo ha numéro jeego jeenayi jeɗɗi jeenayi jeɗɗi joyi jeɗɗi jeenayi jeego ɗum mbiyeten 697 97 57 96 diaspora marwa ɗo reeni on ngari on miccitittako